ponoje ɗo ngowani nguleki no feewi hay sono keɓa nguleki wona nguleki mbiyeteki to meɗen toki gonki Maroki walla gonki Mauritanie ki ko nguleki bonki woni toon ponoje biyeteɗo ɗo joni kamɓe joni mi jogori aada so ɓuuɓol ari ko ponoje ɓuuɓol comme neige o so ari ponoje mum ne ngoodi so nguleki ari kadi ponoje mum ne ngoodi ponoje dogoje ɗo e ɓuuɓol ɗe noon ɓen sa waɗi ɗum e oto ma a nawi sa yettima to nguleki woni to a tinata fof noɗe foti noɗe pette ko noon ɗe mbawa supportude nguleki to min mi dañi ɗum e oto otam tokoso mo nawnon oppelo ko ɗen ponoje jangol ɗe ko ɗen gonno e ote te ko keso bul kono nde jaami ha hankadi ha nanmi e Maroc ha goɗɗuɓe ha hankadi mbeyanmi hankadi hedde 300 kilométres de frontiére kanƴe fof ɗo gadi ngal fusde ngal éclate taw mboɗo dogat hedde 120 ngal éclate mbaɗi ɗum hen ha oto dari ittumi ponam secours mbanmi hen miijimi noon direct ngandumi noon ko ponoje jangol ɗe ko ɗum waɗi noon ɗum waɗi wonmo gondunomi on ko yeesam wonno non ala ko min wonno yeeso makko panmi noon haw ari nde no ari min change mi pono mbimomi noon ponam ko fusi kono noon ko dogaten ko dogru sees par ce que sen dogi sen ɓuuri temdere 120 tan pona jam keddiɗe ko pusoje ɗum noon accu tan mi doga 70 60 mbaɗiren noon tan laabaɗe haani jettoyde sona ɗum somi ɓuuri ɗon tan de pusa ewa min kaldi ɗum Allah waɗi o fokki tan o aski leyɗo oto o yeehi woodi ɗo dari mimi tinani ewa jaami ha yeeso darimi o wirti kam o yiyanima o ɓeni ɓe min hankadi mi ala pone secours kadi wuuro gonga yeesam ngo ene woɗɗi seeɗa hankadi noon gonmi e yaarude sees gon ko jaarumi sees ko fof haɗani kadi ponam goɗɗo kadi fusi ewa Allah waɗi kadi won arnoɓe tan noon laawol ngol ne heewi yimɓe machallah yon fu ɓe dari kono noon ɓen kam dañani mumen pono Allah waɗi noon ka mbimiɓe noon soɓe jeehi oto tel min matricule tel minen gondo noon soɓe jeehi yoɓe mbimo boɗomi ga koɓe kerowol yo argaji ɓurtiti par ce que kanko nde ɓe jeehi tan ha yeeso ɓe tawimo toon ɓe kaalanimo kiso wurti o ari noon tawimi ga henen ɓe guitti pono jam pusɗe ɗiɗɗe fof min duttiti caggal ɓuuro nan caggal hedde 25 kilométres min duttiti ɗum min jii kam ha frontiére min cikkano ko fof ne waɗi min gari ha ɗo min tawi pewno ponoje ngala ɗum min duttiti ha to panom ɗo caggal muɗum fof ne waɗi pewno somi toon ponoje goɗɗe gatti min gaddi hen yen gaddiɓe ha nan min ɓurti ɗum kam mboɗo wasi o yimɓeɓe kam kala mo ene yaaha so tawi kam ko ponoje été yo waɗen ponoje moƴƴe nawa ponoje hiver kam woto joom ittuɗo ponoje hiver ene waɗa e oto muɗum ene nawa ɗum ala tan darroe ɗum koye latte ɗum kam mboɗo wasi o yimɓeɓe e ɗum ɗo ɗum noon Alaji Mamadou Moustapha yimɓe nani ko kalta ko kadi beltima ɓe mbaɗa andi kadi ma wonko pamɗa ɗo yimɓe seeɗa tan beele ene ceerda beele jewteɗe kadi ene rewa lawol ɗum belto eɗen mbiya Mbor général kañum nanɗo e koto Dakar Sénégal toon so Allah jaaɓi ma waɗo kankone intervention makko en français ou en wolof so Allah jaaɓi e yeeso seeɗa on lui demande seulement d'avoir une petite patience il sera tout de suite au micro inchallah ɗum no moƴƴi Alaji Mamadou Moustapha yor ko pamɗa yimɓe kadi Jeynab Abdoulaye Siré Alassane kanko ɓuri e Paris ɗo wiyete Etam o rutti o ɓuri e Dundowre albarka cakkaji kanŋe demi ɗi e dolokkaji demi ɗi albarka kadi ñalɓi ɗi weli tan ko wawde wayode ni ko noon wayde ittude siftori ko Alhaji Abdoul Ousmane Tan Abou Diang ba am ko Abdoulaye
ɗum noon alaji mamadou moustapha min mbima kadi a jaram e kadi hono ko kabruɗa ɗo yimɓe ko e ngol ɗo lawol yati joni yahoɓe ɓe hade maɓe yaade holno poti heblorade ga ni a haali joni banggue machine o ko namdi a haali kadi banggue ponoje ɗe ko cohli e gueɗe fof jahoji hen yati jahowo one foti ko lelade balɗe ɗiɗi balɗe tati ɗani ne fofto walla tan ko kañum ko no wela fof yo yaaro koto so tampi yo fofto holko mbawɗa haalde hen yadi kadi jahowo goto arde tan ha e nder ladde taw huŋi darade ɗum ɗon parcours ɗum ɗon ne holni yati ko mawo yaha ha hôtel walla omo wakkili kadi walde e nder oto makko hay goto kadi wawa tawde mo ɗon yana e dow makko hay sonno ko goto eyyi kañum yaadu ndu kam ɗum ɗo wannan ko ɓuri hen hewde yimɓe sa fewji lawol tan hankadi ɗoygol ma hankadi moƴƴata welata ene saɗi tan mbiyowo tan komi poɗɗo yaade oto tan ko janggo jahanmi walla ko ɓawo janggo jahanmi tan yomi ɗano tan a ɗan hay sa liɗima ɗanta ko annon gonta koye miijade lawol hu ɗum waɗi ni ko ma pokkita tan nde mbawa hankadi nde haqqille ma wawa deeƴe ganda hankadi holno poftoriɗa ga e lawol he sa fokkiti tan ɗum ko wiide kam mbeɗa fada tan hami gongami ɗano ɗum kam oto jomum oto ɗum taw ɗum sa andi tan a dogui heure uji ɗiɗi ha heure uji tati ha heure uji ɗe feccere aɗa wone oto ɗum kam sa wawi wadde ɗum sa daro sa darima tawi ko ñalawma daro station ngaji ene goodi station ngaji ɗiɗo gonɗe Europe ne godirmi ko ɗinon godiri e nder Maroc a daro sara muɗum tan sa ɗiɗi ƴeewa hôtel lelɗa hen mbaala hen tawa jomumen ene ndenanma oto ma aussi joɓa fof ko joɓata holɗum joɓata 40 € walla joɓa 30 € ta fof hen ndenanma oto ma lelaɗa poftoɗa haade gummiɗa fof sa mum ƴetta oto ma jaaha lelade oto muɗum nde kadi so tawi a lelima e oto ma e station ngaji he ɗum kam hay hunde ala ko woni hen ɗum toujours wonnoon ene waɗi contrôle gendarme ɓe ɗum ɗoji ene gara e station ngaji he ene ndewa hen toujours no comme ɗo henen ni ɓe goni e autoji men ɗum kam ɗum comme ɓuuri wonde sécurité e lelade tan yaade ha e ladde tan tuula heela tan daroɗo tan kañum tan e oto muɗum daroɗo ɗum kam ne wawi tawa won waɗoɓe ɗum kono kam min kam mi hewani wadde ɗum eyyi hewani wadde ɗum mbeɗa wasi yo jomum tan kam so ene daro kam station ngaji ne goodi sa naati wuuro station ɗo woni ɗo addu ɗon oto maɗa ha ɗon mbiya joom station o aɗa yiiɗi lelade joom gardien ji nan ɗon a yoɓat ɗumen tan ndenanma oto ma an keɓoya nder suudu men nder hôtel dokkeɗa suudu ma lelɗa hen walla tawi ka leltoɗo e nder oto ma e nder station ngaji he kam sa liɗima e oto ma ɗum kam a hulani hay hunde eyyi on banggue joni ne kadi alaji mamadou moustapha no aduna o joni wayi hamnani ni no wirete joni eywa no wirete ɗo joni terroriste ene jahani marchandise uji bonɗi ene jahani tawa ko wayno gueɗe kaɗaɗe ene jahani yati ɗum ɗo ne kadi oto wonɓe son kabɓi ha tiiɗi on kawta yimɓe mbiyama kabɓi toon taw ko nande douanine walla gendarmerie e ƴeew woni toon yati ɗeɗon caɗele en hen walla ngala hen ala banggue haɓɓidde nde walla ɗum ɗo kam ɗo e Europe he ɗum ala meeɗani min kam meeɗani hawrude hen ewa to kadi e Maroc to oto ma kam ko ɗon ɗo natɗa Tanger ɗo oto ma jippe bateau ɗo ɗon kam sa naati ɗo frontiére ɗon kam sa naati ɗon oto maɗa fof koko tellinte eyyi ko wonno e bagage uji maɗa fof ne saɗi kam gara tan tawa oto ma kam jippinaka ha laaɓi ene saɗi par ce que sa ari ɓe nawat oto ma ko scanner ɓe mbatma oto wowno ko so oto ma waɗama scanner soɓe jiyamaɗa ko waɗi suspect ɓe mbima ya tellin ɗum min jii toon ɗum walla min jii ɗum kono kamɓe ɓe mbiyat ya waɗa scanner mbaɗa scanner garta kadi ha paara mbima kadi ya jippin kadi ha laaɓa ɓe mbawno widema tan jippina ɓe ƴeewa ko woni hen kono ala ma mbaɗoya scanner kadi garta kadi ɓe jippina kadi ha laaɓa soɓe jippini ha laaɓi soɓe ƴeewi koɓe ƴewanno fof ɓe jiyani hen koɓe foti ɗum nen ɓe mbima ya wattu bagage maɗa e oto mbatta bagage ma e oto ma
après ɓe mbaɗa ɓe pewnanma kayit ma ɓe dokkuma nawal eyyi joni noon Alaji Mamadou Moustapha ɗon tan yimɓe kam puɗɗimo famten haqqiɗe ko kalɗa ɗo hene e radio Kokoriko international ma yimɓe dartu hen joni noon wasio sakket yimɓeɓe poti yarude toon ko ndungu walla ko ceeɗu walla ko dabbude kañum kam laawol ngol no laawol heɓirma fof ɗum e ceeɗu e dabbude fof foti e laawol he wonno laawol ngol ala wonade waɗi caali wonɗo toɓata ha gandanɗa hoore maɗa a wawa yaade ko ma pata ha ɗum fof ko godoron kam ummade mo ɗo ha naata frontiére woni ko ala hay hunde haydara wona godoron wona haydara ko hakkude Mauritanie e Maroc ɗon ma won hedde 4 kilométre walla 5 kilométre ɗon ko kaaƴe tan e ceenal woni ɗon hay ceenal ngal kam a rewata hen koye kaaƴe he tan jolɓit ɗum tan woni ko waɗi hen ɗum ɗo kono ko heddi ko fof godoro so oto ma ene woni tokos tan ɓadiɗo leydi no feewi ɗon kam sa ari ɗon ma mbaɗa attention no feewi so ɗum ala tan aɗa wawi helde ɗon carter ma walla woto kelɗa ɗon oto ma bonna wannan ko kaaƴe ko jolɓitte mawɗi woni ɗo eyyi saɗa jogui oto ma towɗo noon ɗum kam ko sees tan jarata aɗa e sikku say kaaƴe he ha naata banggue Mauritanie ko heddi ko fof noon ko godoro ceeɗu o e ɗum ɗo fof kam foti neɗɗo mbiyen kam mbiyatmi joomum tan kam ko Maroc o kam ko joomum naati hen so wawi dogirde ñalawma ɓayde anda ɗum kam ɓuuri jammaji ɗi kam so nangue musima tan a yettima wuuro nangue ne muusi daroye wuuro ngo ha ganda jamma o feccini ko ɗum ko sécurité maɗa wonno Marocaji ɗi kamɓe camion ngaji mabɓe ɓe jogui camion hen foof ne waɗa guite dow ne waɗa guite less so wiyama fara captat cikkata nangue koko saami e dow ma ɗum kam sa ɗum ɗo tan sa renaki mbiyata kaɗa fenta aɗa takko banggue kadi kam a yiyata hay dara oto banggue ɗum noon so tawi oto nandi ga dari walla lekki nani ga walla wonko woni ga tawa yiyata sa ari tan ka nato he ɗum noon ɓuuri moƴƴude tan ko jomum so nangue muusi tan ɓayde wona ene ɗuɗani lawol ngol so nangue muusi tan yo dar wala ɗon ha weeta so weeti ɗum o yaha lawol muɗum walla so jamma o feccidiri taw hankkadi camion ngaji ɗi fof darima gummoɗa jaaha lawol ma noon mutal nangue ngal otoji ɗi depkodiri ha heewi otoji ne keewi so koye caɗele kewɗe ko hedde ɗo keewi arde eyyi wasiyo ɗum yimɓe eyyi ɗum noon Alaji Mamadou Moustapha emin mbima a jarama e yewtere nde hol konngol ma sakket e ndeɗo yewtere eyyi ndeɗo yewtere ene welbi no feewi wan noon saɗa yewta hunde tayaɗa wonko hunde ko ganduɗa ko mbaɗɗa ene welma no feewi kadi mboɗo wiya yimɓeɓe kadi so tawi tan won hen kadi ko kalmi hen kadi ko fewnitaki joni yo jaro e jaafo ne wawi taw ko ngal wayi noon kono noon laawol ngol kam ko ɓuuri hen wonde tan muhim tan tigui rigui so neɗɗo felliti yaade maggo oto yaade keñe oto yaade fitina tan holla tan keñe muɗum e laawol he mboɗo foti yettoyade ɗo mboɗo foti wadde ala a felti wiide aɗa rewa less a ƴettatama ha timma sa yiiɗi mbaɗa yontere sa yiiɗi mbaɗɗa balɗe 5 sa yiiɗi mbaɗa balɗe 6 yataw tan sa yiiɗi taw ko balɗe 3 mbatta kono yataw saɗa yaha aɗa yaade haqqille ma aɗa yaari seesa aɗa yaari jamma wona dogde doole nde wona ɗum taganma yawde yettoyade wona kadi yarudema seese nde wona ɗum haɗanma yettade saabu min meeɗi nawde ɗo henene karam premier car mo nawnomi ɗo mboɗo fawa makko bagage haawi toni ha ummima ɗo e Belgique ha jettimi Nouakchott ala ɗum dogmi makko ha jettimi 70 à l'heure ala ɗum jettimi makko 70 à l'heure ko 60 tan 50 40 30 mboɗo woni hen mboɗo ara mi ruttoto ha premier ga camion ngaji double tan e lawol he kono nde wonno laawol ngol won noon mboɗo andani ɗum mboɗo ƴettani ɗum tan mi tardani e makko sabu dogo 70 kam 61 50 ɗo ha 6000 kilométres e foti wadde ɗo ko woni fof jonta ɗiɗi kono Allah ko moƴƴo mbaɗmi ko balɗe 4 joyɓere nde jettimi Nouakchott waɗi ɗon ɗon ko laawol ngol min moni fof ɗo jogui tan no aadori e domnogol muɗum